weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to dumga wural fa e nder galle ceerno mouhamadoula amin ly ko on waktu yoni ha e nder galle ceerno alpha djibrilu kane kame ceerno mouhamadoula siraji dem to ndulmaji dembe e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal suudu sarɗiyeji leydi ndi lulima hande o ɗum ko caggal nde ɓe jano foftorde mabɓe toɓɓe nayyi ne hen kay wonande darnude cetal kaɓotogal ko fati mbuñaari kame jogade nden kay kisal on jangtutoɗo so tawi kay yii jawdi wonande rendadi leydi ndi ene borjine to leydi Mauritanie e nder balɗe sappo tan ken tolno yimɓe sappo mbasi pittali men ɗum ko tugganma jeeɗiɗi ha sappo e jeegom nduɗo hen lewru hakkude toɓoli yolari kame masuji kuura to leydi Mali sappo e jeetati août 2020 hayti sappo e jeetati août 2025 woni duuɓi joyi tenggurengo ko général Assimi Goïta derguinno laamu Ibrahima Boubacara Keïta hewɓe lundiyankoɓe non garti hande hollide leydi ndi ala kala ɗo yaano arti koɗo wonno ala kala ko ɓoosi hen to Guinée Conakry wonande hakkude muɗum e leydi Mali ɓeydi nden kay kisal wonande ya ngara hakkude mabɓe ɓesguji leydi ndi kala guila e dabeje e remoɓe ha ɓen e somotoɓe kala kabruji men manawen ha toon to Guinée Bissau Nigéria ma jaa toon to Côte d'Ivoire Burkina Faso RDC Congo ma jaa toon to leydi Gabon jolam jaɓeri toon to États-Unis d'Amérique jonde ñalawma hanke o hakkude Donald Trump kame Valdemir Zelensky musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen lahngala ɓeɗo hen sagataɓe tato ɓe jiyaka gila sappo e goho lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyyi toon to Nouadhibou dande maayo ne tawi nder leydi Mauritanie koɗon ɓe ƴettuno laana gam yaɓande toon to leyɗele Europe gila nden noon hawɗa sahande hay goto e mabɓe nanaka ala kala ganduɗo ɓe keedi jeeyi sababu noon ngo erango ɓen tato ko biyeteɗo Sadio Ba ne wonde biyeteɗo Aboy Ba kami biyeteɗo Alassane Sy kamɓe tato kala jaaduno kono guila nden noon ha joni hay goto e mabɓe heɓaka taw so tawi noon ko biyeteɗo Sadio Ba o nene muɗum wiyete ko Hawa Ba makko wiyete ko Ibrahima Ba ɓe jeeya koto siwoji Issa Sy kame Dieynaba Sow goni jinnaɓe taw kadi ko biyeteɗo Alassane Sy o so tawi noon ko biyeteɗo Aboy Ba o Kadiatou Bathily kame Guille Ba ɓeɗo hen goni jinnaɓe makko kamɓe noon ɓe jeeya ko toon to siwoji noon jeeya koye nder commune mo Sinthiou Fissa ene tawi nder département mo Bakel waɗɗani kiidira hay seeɗa kamɓe noon guila ñande sappo e goho lewru janvier hitande ujunnaje nogas e joyyi toon to Nouadhibou ko ɗon ɓe mbaynirino gam ƴettude laana guila nde noon ha ɗo hen hay goto nananiɓe taw jinnaɓe mabɓe noon natti ɗanade ala ko jiiɗi so wona andude ɓe keedi kala yettinɗo hen oɗo hen ɓattake ko musidɗo mabɓe mawniɓe biyeteɗo Abou Ba tawete toon to leydi France kala noon bawɗo yiideɓe walla so tawi ko kamɓe ɓe mbawi wonde kala yoɓe jokkodira ndeɗo hen tonggode leydi France ɓe mbaɗata ko 07 49 99 72 62 woni 07 49 99 72 62 guiɗo Allah noon jiituɗo ɓeɗo hen sagataɓe ɓe ganduɗa ko guila ñande sappo e goho janvier 2025 toon to Nouadhibou sanga minuit nden ɓe ƴettuno laana guila nden ha hande hay goto anda ɗoɓe keedi ɓe nanaka hay nokko. gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque
ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorelte an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗuma salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko ko melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo adondiri e jande weltare mimɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowaade rewɓe dattoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani on gonduɗe e prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonani opéré son jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjindeji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjindeji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijani Diallo andino dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiɗi jokkude mo mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjindeji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjindeji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe amde sappo e jeetati juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba oɗo hen suka almudo guila ñande asende sanga 22 heures toon to Jammila Gawdal o jangganno jangguintamo ko ceerno
Mamadou Kawoy ko bamako en bange ko kawmako en bange sanga 22h nde fonno darsude gilde non o yaka ɗon acci defte makko e bagage makko kala o yeehi kanko nomo yaray duuɓi nogas pawɗi seeɗa woni inde makko Mouhamadou Ɗayyibou Ly o jeeya noon koto ndulmaji funeɓe wo jangganno ko toon to Jammel Gawdala e nder diwan Jammel Gawdal kala pottuɗo e suka o baɗodani hen walla biyeteɗo ni hen yo tinno jokkodira e ndeɗo hen tonggode woni 00 221 77 632 14 82 jinnaɗo makko debbo noon wiyete ko Fatimata Demba Ly so tawi noon ko jinnaɗo makko gorko wiyete ko Ɗayyibou Ly so tawi noon woni ko tani ko wiyete ko Aissatou Demba Kudi Ly on noon jeeyi tonggode nde guiɗo Allah jiituɗomo kanko ɗo hen biyeteɗo Mamadou Ɗayyibou Ly taw kadi jangganno ko toon to Jammel Gawdala computal men e ɗemgal Pulaar e nder gendidi leydi Sénégal hoorejo leydi ndi hono Basiro Jomaya Diakhar Faye gonnoɗo e foftode mum toon to Sine Saliou toon to Sine Saloum jafuɗon nden foftode gasi ha laaɓi gayni ɗum noon ko ɗi toɓoli kay banjiɗi e nder Dakar lamrugo leydi ndi ha tenti noon yoga e leeɗe baaliyeji ɗe Dakar ko wayno Thiaroye ha toon to Parcelles Assainies kame nokkuji kewɗi kala jeeyi sababu noon o yiyama ñande asen nde e nder diƴƴe taw kadi ko toon to Thiaroye omo nde jaagoɗo ndiyam woni Cheikh Tidiane Dieye o holliti noon maɓe ƴettu hen peeje mawɗe no fewi ngam wallidde Thiaroye naaɓe ha tenti kadi Parcelles naaɓe e ɗi nokkuji kala mbaw to diƴƴe ɗe kala tuɗata beele jomumen gona e jaam e kisal teskede noon kala hitande so tawi toɓoli mbaɗi Dakar koma yoolo haaleɗe kewɗe kay Kumba e ndiyam o foti hen noon podoje mawɗe no fewi subaka hande o noon o ƴetti laana makko ndi waw o yaɓani toon to Japon ngam jonde hakkude Afrique kame Japon taw ko jonde wattude jeena ɓiire jonde mawo duuma toon noon ken tolno e yontere saabu gartagal makko e leydi Sénégal tijja ko nogas e jeegom lewru août so haaji jomiraɗo hewɓe Sénégal naaɓe kolliti metti men mawɗe no fewi taw ko finoɓe toon to Thiaroye ha toon to Saint-Louis woni darguejdane maayo e guinaɓe nokkuji men ngam tutgol diƴƴe kono kadi e ngo maayo ñamde yogay kewɗe ha hande kay haqqe mabɓe ala kala koɓe jii hen ha toon to Parcelles mbaw kono kadi ha e nokkuji kewɗi kala yewɓe hen kolliti ko caɗele mawɗe guuri so tawi ha ndungu ari ha tenti noon guila e kodorɗe men ha e nokkuji mumen kala ɗi toɓoli ɗi dañi bonnude ko heewi no feewi ha toon to Tambacounda jeeyi sababu noon guili toɓoli puɗɗi ken tolno e yimɓe joyo mbasi pittali mumen taw kadi koye nder ɗiɗo hen toɓoli woni hen koye yolayri woni hen koye maskuraji ɗum noon ne wayno Sinthiou Mamadou ene hen jeeya kame Madina tuwa eɗen guure kala waɗɗani Tamba taw ko eɗen guure ɗin diwnoji kala tugganma tan guilñade 14 lewru août ha yettanima 16 ɗuɗo hen lewru ken tolno yimɓe joyo mbasi pittal men to Tamba diƴƴe kewɗe jippi toon ha yogay booli kay taaƴi ya ngara wona hunde newore yoga e guure taweteɗe e nder mumen kala jeheten ko toon to sursarde yeeji ndu leydi ndi Sénégal ɓe sarɗiyankoɓe wonnoɓe foftode mumen hande puɗɗitima lulde mumen nde lulde noon aɓe kuufi kay toɓɓe 4 ɗeɓe jogori lawɗinde caggal yewtere kala ɗen toɓɓe noon ene hen wonande kay waylude ngal cetal ngal mbiyata lana ngal ɓe mbiyata ofnaka darno ɗum ko gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono président Macky Sall ko wona ɗum ko noon aɓe jogui fandare kay darnude cetal kaɓatongal ko fate mbuñaari woni borjingol jawdi leydi ndi ngal cetal noon taw koye dow inde nguɗo hen laamu hesungu ko wona ɗum ko kadi aɓe piiɓi kadi oɗo saaha kay lawɗinde toon kuulal jogade nden kay kisala on liggotoɗo e nokku so tawi ka yii jawdi ne borjine ko faade ɗen gueɗe so tawi haali en jogori riwede poste mum walla dañi hen caɗele ɗe gueɗe kala joni wawi yaade haltoya kono hatta taw inde mum ne suure hatta kadi taw ne jogana nden kay kisala ittatake poste mum eɗen gueɗe kala so tawi kay nde eɓɓore ɓenni toon to sursarde yeeji ndu leydi Sénégal ma won leydi gadidi to banggue Afrique hirnangue taw kadi ko suɓade ngal ɗo hen kuulal ngam rende jawdi leydi mum eɗen gueɗe kala keddoɗen koye leydi ndi Sénégal
njehetena ko ha ton to maggala tuba to maggala to jeyden ko ton to maggal tuba maggal hitande ujunaji ɗe no gase joya taw koye lawol batuwol temedere capantati e goo lawol police yaltini rapport mum ha laaɓi ɓe kolliti e nder bila kamɓe koɓe binditi kamɓe police aɓe naɓe toon kala maɓe gonoy ujunnaje nayo e temedere capanɗe tato walla ni kamɓe police taw kadi ganduɗa ko ɓen joguiɓe nden kay kisala maɓe gonoy ujunnaje nayo e temedde jeegomo e jeegomo taw ko police hen civil en hen ɓorni ɓe teni woni hen goni koye auto ji tekkuɗi woni hen kadi jogui ko drone woni hen kuufi ko caméra ji surveillance ɗum kala noon ko jogade nden kay kisal wonande ɗi million ngaji bani adamen arɓe kay nottade noddandu Cheikh Ahmadou Bamba nde wino mboɗomi yaltine leydi ndi e wawnere kala hitande noon o saaha so yonti onon kala moɓodire tuggal ma tan guertogal ha fayma gueloɓa kirse mbaɗe sadakoji jangane kam qur'anil karim kono kadi duwana ɗe kam teddinene kam hoɓe iwoɓe banggueji kala jeeyi sababu noon kan nden ka ekkisala ko wona ɗum ko noon police nangui ko ene tolno temedde ɗiɗi e capanɗe joyi e tato hen capanɗe jeenayyo e joyo ɓenninama to kaso hen noon nanguira ko drog kame huuɗo bonko ko en tolno e ujunnaji nayyi e temedere capantati kilo taw ko drog woni ko tetta toon kene foto wonde temedere e capanɗe nayya taw kene foto wonde temedere capanɗe nayya taw kadi ko otoji kamene wonde kadi kene foto wonde temedere capanɗe nayyi taw ko butilaji ɗi ganduɗa woni hen ko produit ji kaɗaɗi woni tettaɗi ujunere e temedere sappo e jeeɗiɗi pièce capanɗe nayyi e ɗiɗi oto kene foto wonde temedere sappo moto ɗum kala woni ko nawa fourrière woni hen noon faaɓe amande jooɓi ko ene tolno capanɗe jeegomo e joyo taw koye accident ji binditaɗi hen waɗi kene tolno yimɓe yonɓe wasɓe hen pittal men no wiiri police kañum ko teski hen ko waɗi jeegomo mayɓe taw koye accident ji ɗiɓe tawa taw jiiɗane rapport mo sapeur pompier woni ko yaltini ko ene foto wonde temen nayyi e capanɗe joyi e tati taw kadi ko neɗɗo ɓandu mum wawi ƴewdede ken wona temedere e jeenayo mbawi tigui toppitede to banggue cellal mumen gam rewidede ha daña jaam ken wona capanɗe jeeɗiɗi e tato koye haaju keñoraɗo ko ɗon nawa to cuuɗi safara capanɗe joyo e nayo sukaɓe majjuɓe hen nogas e jeegomo jiiti koreji men nogas e jeer heddiɓe ene goni e nden kay kisal ha jiita jinnaɓe muɗuma taw koye rapport wonande police duttoɗen koye inondation to ɓooli garɗi kewɗi no feewi toon to Kaulaka Medina Mbabba to noon woni koye ndiyam ne humba no feewi hewɓe hen cettima kolliti hay yarde ndiyam ko caɗele saabu robiñaji mabɓe koye men ene tawe nder ndiyam soɓe cohli ndiyam yarde gam yarnude ɓesguji mabɓe kala ko maɓe joola e laaɗe kay ɓe jaaha ha nokkuji goɗɗi kala ɓe kolliti noon ko caɗele mawɗe no feewi nelaɗo hoorejo leydi ndi wawi yettade toon noon kono noon ala ko gasi haydara kanko on biteɗo Aboubacry Diagne holliti noon maɓe daro hen darde tinde ɓe erima autorité ji leydi ndi ne wata fabadeɓe saabu kala hitande wonande Medina Mbabba wonata koye caɗele mawɗe no feewi to banggue ndiyam e ɗiɗon gueɗe kala Matam caggal caɗele gonnoɗe to banggue taccugol hakkude nabbaji siwol faade toon to cuɓilel nabbaji iwoɓe cuɓilel nabbaji ne paye nabbaji laana gonno ko ɗon ko laana tokoso no feewi siftinde moon kan laana dañino yiwde ha ganduɗa sukaɓe joyo mbasen pittali men ñalawma hanki o noon wonande cuɓilel nabbaji tufde mum heeɓi laana mawka no feewi taw kadi ko laana jadduka e jamanu jaɓɓi kaɗon laana noon ko préfet mo Matam préfet de Matam woni Tenen Faye kam jaɓɓi ka laana o holliti ka laana ma wonan nden ka ekkisal ɓen taccoɓe nde tufde hakkude cuɓilel nabbaji dawoɓe toon to nabbaji iwoɓe to nabbaji kadi ene paye to guese mumen kala ma moƴƴinan ɗumen ya garaji mumen kala e renade tufde nde ganduɗa po gonnoɗon woni koye mahede guel nden noon hande gasani wona laana tan woni ko rokkira toon ken tolno capantate nayya taw ko zile faabu wawi rokkile toon beele jomumen mbawa tigui jogade nden ka e kisala geeji wawi hanki tan ko ene tolno yimɓe tato mbasi pittali men taw koye yolayru e ɗi place uji siftinde moon o saaha gonaɗo wonande plage mo Gaddaya Amo Sisa Malibo
Malika wonande kay Parcelles Assainies Cambérène ha fayma besiya wo ɗi nokkuji kala corniche koma kewa teb sukaɓe lototoɓe eɗe majene kayane kaydayi bem peƴƴe ɓe tatu noon yoliɓe hen goto ko duuɓi 13 yarata wiyete ko Alpha Ndiaye wonande ko miñum Moussa Ndiaye footballeur pettowo équipe leydi Sénégal ngel ko hanki yooli to plage Amo 6 kanji kala deggodiri goɗɗo koto gadday ko suka almudo mo duuɓi 12 kañum ne wasi fitta ɗum goɗɗo one ko duuɓi 23 ko wem peƴƴerde nayi ɗum kamɓe kala noon ɓe jiitama kono ɓe keddodaki e pittali mabɓe taw koye nduɗo hen yolayru mawdu no feewi tongor ene tawe Dakar kene tolno e sagataɓe ɗiɗo mbiya teɓ jamma hanki o sanga 22 heures ɓe nanguira noon ko tuufeje 5 ko fate cocaïne moɓe gonno e yeyde ɓe gonno noon koye oto mo hinde Peugeot 208 ko yon ɓe gonno aɓe kabɓa ɓe morla kay aɓe jogui téléphone aji mabɓe aɓe nodda ɓen ɓeɓe jogori yeyoyde o produit ko ɗon tigui police wiɓe teɓ o saa noon téléphone aji mabɓe e matériel auto kala tettama gam loskone jokki oɗon sifa kamɓe noon ɓe mbaɗama a garde à vue gam teskede garaten koye guyka dabeje finoɓe to noko biɗeɗo kolo sérére ene tawe nder jeune bourg ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no feewi toon to Mali Kounda fedde aynaɓe taweteɓe toon e gardogol wonande Gallo Dia ɓe kolliti mette mabɓe gam teskede guyka jawdi ne heewi no feewi e nder diwan o kono kadi fedde wuyɓe wonde toon naggaɓe gandi mawnidi ko debbo kañum ɗowi nden fedde kañumne wiyama teɓ ɓe kolliti noon caɗele ɗe wonani police wonani gendarmerie kanko on Gallo Dia gardiɗo fedde aynaɓe o holliti caɗele ɗe kay koto banggue sériya leydi ndi gujjo so naggama taƴanama balɗe seeɗa lebbi seeɗa yalti wiya kadi ko ya wujjoya ɓe kolliti ɓe guuri ko caɗele mawɗe no feewi balan Kounda tonne kadi ko caɗele mawɗe goni toon ɓe teskima tan e nder lebbi 6 ken tole temedde 964 naggue woni koɓe gujjana o saaha kay ɓe kolliti ɓe gayni ha laaɓi hayɓe koddayi boyiji kame dewaji ladde ɓuuri ɓe kodda yimɓe waaɓe ni e kala ñalawma ko guykaji dabeji mabɓe e nder temedde 964 naggue wujjangue ko 310 tan woni ko yiita hen ko heddi ko kala ha hande hay goto anda ɗo naati hen ɓe erima noon banggue ɗi kala beele ɓe mbawa wallede hen to Kaffrine nokku bireɗo a Jama Godio toon Jam Godio ne Jam Godio ene tawe e nder diwan mo Kaffrine tonne kadi ko gorko mo duuɓi 20 pawɗi desɗo ko kañum weddi hoore mum e nder woyndu o yaltinama noon kono heddodaki wonki makko maire commune o Alhaji Dieye holliti o saaha kala omo ngakka to banggue rafi hakkille chat woni kodda hip hop yimoɓe rappa wo arti e wiide projet bi woni projet Pastef ala kala ko yi hen haydara ngol jimol hande ngol addi dillere mawde e nder leydi ndi Sénégal wo holliti gila kay nguɗo laamu are laamu jappere nde ala ko gasi haydara wona projet maɓe gaddi o wona golle ɗe so wona nangle e sogde haalde ɗeɗo henne gueɗe Pastef naɓe noon jonnani ɗum kañumen ne jabtima mbi ɓayde ko cat yimi ɗum cat noon jeeya koye terɗe yana mara kono tawete koye groupe mo Kergui kam yaltini nde yimre hande kay ɓurde lollude e nder leydi ndi Sénégal nguɗo laamu projet maɓe gaddi o ala kala ko yeehi hen haydara ɗum uddi kumpital mene ɗemgal Pulara e nder genndi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie jeheten ko ha ton to Luxeyba gorgol tawi toon si babi ma artan meɗen ko fate o caravane baɗɗo toon ko fate cellal ɓalli taw ko doctoreɓe iwɓe nokkuji kala taweteɓe hande o ɗon ɗo Luxeyba ene cafra yimɓeɓe ne mbadde en findino yimɓeɓe e yoga e rafiji goɗɗi kala ma artan men hen musidɗo men si babi ha ton to Luxeyba gorgol. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe dina ma weltare TV kala hande ko amde altine hawre 17 lewru août hitande 2025 ko ɓuri mantinade kabaruji men ɗo e cuuɗi men Luxeyba gorgol
en kalat ko yowiti 72 heures culturel kane santé juɓɓinaɗo ɗo e cuuɗi men liggeyba gorgol tawi ko ngol woni kolol joyɓiwol woni 5e édition tawi yuɓɓin ɗum ko fedde kawtal pellel seɓnaɓe min gandi waɗi kono wowi wadde e kala hitande tawi ñalawma gadano udditira ko fina tawa woni ñalɗi pinal e ñalawma ɗimmo ko nden woni jettogol ɗo docteur eɓe tawi ko ummiriɓe e nokkuji certuɗi kadi tawi ko docteur eɓe yaruɓe e fannuji certude guila spécialiste uji hay généraliste uji e ko nandi hen kamɓe kala ɓe mbawi hawridde ɗo e cuuɗi men liggeyba gorgol gam hawrude e oɗon caravane médical goɗo yuɓɓinede kala hitande tawi yuɓɓin ɗum ko fedde kawtal pelle ligseyba naaɓe eɗen gandi ɓe mbawi holkisde ko heewi e ñabbude ɓe mbawi rokkirde leɗɗe tawi ko leɗɗe safara no wowi wadde e kala hitande e caravane o rewi lawol no hannirtani ha joni kabruji men ɗo e cuuɗi men ligseyba gorgol en kalat e fedde ƴellitare gorgol yo rendini ko ɗiɗo commune aji woni commune ligseyba commune ɗalhaya ganki e wondude e commune mo Néré Walo e commune mo Diowol hantude commune mo Keheydi eɗen gandi ñalawma gadano o hawruno ko hakkude wonno ouverture noon ko hakkude ɗalhaya wondude e Diowol oɗon match noon en keɓani hen hebde humpito hol wawɓe monde heddiɓe e ñalawma ɗimmo woni match deuxiéme match o hawruno ko hakkude Néré Walo kami Keheydi dimɓe Diolo Sambe Nayo ko Néré Walo noon wawi momde Keheydi tawi ko faw petta e ñalawma hande o altine hande ne hawre 17 lewru août hitande 2025 hawrata ko hakkude ligseyba wondude e ganki eɗen gandi sen ciftori ko tournoi U19 kadi ko hakkude ganki e ligseyɓe ko kamɓe jano final kamɓe kawruno oɗon match kamɓe kawruno final ko ligseyɓe UV noon wawi ƴettude kawguel wawi samtade tawi ko faw petta ñalawma hande o noon ɓe mbawa hawridde ɗo tawi koye oɗon tournoi mo ƴellitare gorgol yuɓɓinta e oɗo saaha eɗen gandi e oɗo saaha e oɗo ñalawma e oɗo waktu mo kalten ɓe goni koye heɓanade tawi ko fettude guel ɗon kawguel woni hakkude ligseyba kam e ganki musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko juɓɓuɗen hunde e kabruji men ɗo e diwan mo gorgol sibaɓe ligseyba gorgol gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama sibaɓe golle man jooɗi peewi no feewi ha toon to ligseyba gorgol ma en garto yen so haaji jomiraɗo keddoɗen ko toon to leydi Mauritanie bismago Mouhammeda woldu Cheikh Al Aswani ko hoorejo leydi ndi gonɗo e foftode mum dartini foftode mum gam nottoyade noddandu toon to Japon taw ko jonde wattude jeenaɓire taw ko hakkude Afrique e kame ene wonde Japon taw ko jonde ɓamtare kame faggudu eɗin a calɗi kala nden jonde no fuɗɗoro ko nogasa ha nogasi ɗiɗi nduɗo henna lewru ndu gonɗena jagorɗo jeeygu kame tourisme woni jaagoɗo jeeygu kame wango o saaha rokkiri kanko mbireɗo Zeynab Amit Ahmadina hokkiri toon to Keheydi ene tolno e capanɗe nayo taw kadi ko heblaɓe to fannu wonande hôtelier tourisme mo leydi ndi Mauritanie gam haɓade jonde wasam gollago beele jomumen mbatta jaɓɓade ɓen taw ko wangotoɓe leydi ndi taw ko ɗin fannuji kala surtout mon Mauritanie ene jeeya e leydi bangueteɗi taw ko ɓen yiɗɓe tuule ceene taw ko joɗɗe belɗe larde e kala bangueji Arabie Saoudite ƴetti pellital gollodirde e leydi Mauritanie calɗi nayyi hen saldu koto fate banggue jamɗe min ngaaluji cuuɗiɗi e oɗon fannu ha tenti ko fate banggue awo kamɓe wonde ndiyam keelelam taw kadi ko bawɗam naftude no fewi wi noon ko Fawza Al Alami on holliti ɗum gardiɗo suudu jeeygu mo leydi Arabie Saoudite toɓoli kewɗi teskama jippima e ndera leydi ndi taw koye leydi Mauritanie jeeyi sababu noon tugganma guila tan ñande jeeɗiɗi nduɗo lewru undu gonɗen ha yettenma 16 ñalawma heccanko ko ene tolno yimɓe 10 tan mbasi pittali mumen ɗum noon ko ɓe kuɓeji derguiti ɓe koye yolayru ɓe koye masuji kuura gam teskede ɗin toɓoli holliri ɗum noon ko catal baddugal junggo e junggo kame jagoɗo gueɗe nder leydi kame jacirgol laamu gam hollide kay yo gay nokkuji won hen
ɗo ponwoji pusi woni hen koto boli woni hen ko ɓoggi kuura masi hewɓe hen woni hen kadi ko ɓaale kamen kuɓeje woni hen koye yolayru taw kadi jeeyi sababu ko ɗin toɓoli gardoje kala saaha ko wayno keneli mawɗi no fewi nde yimɓe tan ɓurata rentade no fewi hanki o noon toon to ayyuna to ne kadi ko huɓere derguiti neɗɗo goto wasen fittan debbo goto dañi gañade hen gañande musde no fewi ɗum waɗi ko kikiɗe hanki o ɗum uddi kumpital men nder leydi Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali sappo e jeetati août 2020 ha yetti sappo e jeetati août 2025 woni duuɓi joyi tenggurengo wonande kaya laamu Ibrahima Boubacara Keita ko solono taw solno ɗum ko général Assimi Goïta ngan sanga noon toɗɗa bandaw woni président ko waɗa ɗum ko noon kanko on général Assimi Goïta caggal mum kadi o derguiti ngun laamu o arte jappere he guilde noon hande ko kanko jooɗi ko ɓoyani ko tan suudu sarɗiyeji ndu leydi ndi woni CNT wawi kay taƴandemo duuɓi joyi goɗɗi kay o ɓeyda hen ha leydi ndi ɓuura wonde jaame kisala ɗum ko caggal nde landaji dawrugol pirta woni hen wonɓe kay cuuɗi ñawoje ko wona ɗum ko noon hewɓe nanga dumba pelle kewɗe pusa kono kadi hollirede yo gay nokkuji hande ne jogui uddere taw ko worɓe joguitiɓe armeji woni hen nokkuji ko janguji e biftali woni hen ko wargoji woni hen dogui jalti leydi ndi e faggudu leydi ndi kamin gurdam ceerɗam e ɗen gueɗe teskaɗe kala kalnoɗo hen wattidima e kaso holliri ɗum noon wonande ɓeena yogay dawriyankoɓe artuɓe ɗi duuɓi joyi kay ko duuɓi ɗi ganduɗa musɗi no fewi hayso tawi woni laamu ngo yaltini bila hollirde kam o saaha ko wayno kiidala woni e nden kay kisal ko wayno agil hokka hay nokkuji goɗɗi kala jaam fuɗɗima artude e muɗuma hewɓe kolliti noon wone gueɗe kay sa yiiɗi wadde ɗuma koye Bamako tan kono e nder leydi ndi caɗele mawɗe ene dooki yoga e banggueji tawete toon kala ñande asende yoga e pelle diineji mbawi fottidde to Bamako ɗum noon koye ɓe jooɗi koto sala CICB e gardegol Sarif Ousmane Madani Haydara ɗen pelle kewɗe noon ɓe garti kay koye caɗele gonɗe nder leydi ndi o saaha mawludaji ziyaruji e nder leydi ndi ne muusi no fewi ha tenti noon yogay nokkuji ɗo nden kay kisal ala almeɓe hewɓe bifteteɓe ɓe mbare ɓe piye wonande kay ɓe riweteɓe guure men woni hen yahoɓe ha ndema tan fuɗɗo yodde jeygue waɗe hen woni hen bifte ɗe gueɗe kala ɓe teskima ɗumen ɓe kolliti noon laamu ngu nde ɓeydata darde jaam e nden kay kisal kono kamɓe noon hande ɓe gonani ɗo hen ko ɓiɓɓe leydi ndi kala nde gonata e jaame kisal ɓe kolliti hay inde wotere ɓe kalani ni haydara nde tawno kala ko kewi wiyete ko halifaɓe diine kaale hen kamɓene ɓe jiiɗi tan ko yo jaam laato e nder leydi ndi so tawi mbaɗa ziruji mabɓe e mawludaji mabɓe kala taw gueɗɗe kala ene ndewa lawol ko wona ɗum ko kadi ɓe garti e ƴewde peeje hande ko fate banggue khalifa mo ñorodi sahela woni ceerno Hadi Tall ɓe garti e ƴewde kay de dimuɗe guddite rewidade pele gurdam muma eɗen gueɗe kala ɗum ko ñande asende ɓe mbaɗi ndeɗon lulde duwaña mo leydi Mali fawi juuɗe mum e simmeji bonɗi kewɗi no fewi ken tolno 110 taw kadi ko paquet ene suuɗa e nder kar goto ɗum noon ɓen duwañeɓe wawɓe teɓa ɗum ɓe teeɓi ɗum koto commune ɓe teeɓi ɗum koto commune mo Zentigila koto mbawi teɓat ɗum taw kadi oɗon oto ene wonno hen ko fate banggue carton ngaji cabune kamne wondi kadi sakuji céréal ene hen kadi tisuji kewɗi no fewi ne suuɗa e nder muɗum taw kadi ala kala facture gonɗo hen o nanggaɗo noon waɗama garde à vue o saaha noon enquête aji ne jokki hen heere makko on toonne kadi kene fotto wonde nogas e jeetati paquet wawi tigui nanguede hen gam teskede o saaha douane mo leydi Mali ene dari no fewi haɓade kala ko fati e huuɗo mongo kame yogay produit ji ɗi ndewani lawol kala région des sangs gouverneur de la région des sangs colonel majeur Ousmane Sangaré ƴetti pellital hadde kala ko fati e jeeygu carburant ɗi ganduɗa taw ene yalta région e hoore muɗum ko wala ɗum ko kadi uddere yogay poste ji contrôle tugganma tan 18 heures ha fenma 6 heures subaka gam jogade nden ka e kisal wonande ɓesguji leydi ndi caggal nanggal ko ene tolno
e koninkoɓe hewɓe tawni hen généraux ji ɗiɗi ɗi leydi Mali jogaɓe kay wonande tummoye wiyede jinno ko derguidde laamu ngu Bamako ko wona ɗum ko noon e ɓiɗɗo France najo goto biyadene tawe hen laamu leydi France yeddi ɗum ha memi leydi ɓe kolti neɗɗo mabɓe on wona ñokkintoɗo wona kadi jiɗɗo arde adude caɗele leydi Mali wi noon ko jagorɗo affaire étrangère mo leydi France ɓe kolliti noon leydi France ne udditi demugal kaldigal hakkude laamu Bamako beele neɗɗo mabɓe wawa accitede ko ɓuri yawde e yaccade Guinée Conakry hakkude mum e leydi Mali ɓeydi tekkinde keerol hakkude mum taw koye nden kay kisal kono kadi wonande ɓesguji mabɓe ne mbawata kay yandirde taw koye kisal jomen daabeje e jomen marchandise uji guila pittali jomen ha e jawɗele men kala tawne gonayi nden ka e kisal ɗin ñalɗi noon ko 12 ha 13 nduɗo henna lewru taw ko jagoɗo malinajo biyeteɗo Moussa Aga Tahiru on tigui kame délégation mum wawi tawede toon to Conakry kame nando mum Bassirou Diallo kame délégation mum mbawi yewtide toɓɓe jaƴe no fewi wonande jandiral e wellitare hakkude ɓesguji leyɗele ɗiɗɗe kala kono kadi ɓe garti ko fati hakkude aynaɓe kame remoɓe ken tolno toɓɓe 15 mbawi tigui lawɗinede hen gam teskede kala saaha wonde daabeje leydi Mali jahoje toon to leydi Guinée ena adda fitinaji hakkude remoɓe kame aynaɓe ɗen toɓɓe kala ɓe garti e yañade ɗeɗon gueɗe ha ɓuura wonde nden ka e kisala Guinée Bissau Oumar Sissoko walla mbiyen Oumar Mouhtar Sissoko en mbaala riwi yogay jaydiyankoɓe uddi yogay asazuji jayndeli ko wayno RTB taweteɗi to Bissau e hoore muɗum taw kadi ko ɓen jaydiyankoɓe Portugal naɓe holliti noon ko wasdeɓe rewnude lawola golle mabɓe wasde nunɗude e heedande gueɗe ɗe herƴina leydi ndi oɗo kiɓe noon délai ko ha ñalawma janggo o wonno ko guiɗiñande aljuma nde ko janggo woni délai nde ɓe jaltata leydi ndi kanko Oumar Mouhtar Sissoko e mbaala ponnoɗo hande o tawede toon to Lisbonne woni Portugal gam tawtorede jonde leyɗele haaloɓe ɗemgal Portugal kono o holliti nde jonde o hayti tawtorede ɗum ko wona ɗum ko noon laamu leydi Portugal yonnani ngal jaɓɓal ngal Oumar Mouhtar Sissoko e mbaala woni ngal waɗi siftinde moon leydi Guinée jeyti hoore mum guila hitande 1994 taw koye yeeso Portugal to leydi Bénin 49 majji jaade ndiyam ko yimɓe neɗɗo goto yiita henne maayi dañi noon yimɓe seeɗa yiitaɓe hen ɓe noon nawama toon to hôpital ɗum wanno ko jamma 16 ne jofi 17 ɗum noon ko bis goto giwnal to Lomé ene fayi ñame ko on bis teɓɓiti naate pont ngo maayo ngo ɓe mbiyata maayo OM taw kadi ganduɗa waɗi noon yimɓe jeeɗiɗo yiitaɓe hen tawne ngawa ɓene tawe e cuuɗi safare heddiɓe noon ko majjuɓe cuwa taw yiitede hen holliti ɗum noon ko jagoɗo nden ka kisala mo leydi Bénin taw on bis iwno koto Lomé rewi banggue Bénin faade toon to Niger toon to ñame ko on bis woni teɓɓitiɗo ngoɗon maayo taw kadi koye ngoɗon maayo to Niger kene tolno yimɓe nogas mbasi pittali mumen ɓe noon giwno koto waɗɗani keerol hakkude leydi Niger Burkina Faso kame leydi Mali ɓe giwno koto marché nokbireɗo Mahana ɗum noon waɗɗani ɓulli kamango taw ko ɓulli kamango ko wona ɗum ko noon ɓe mbara koye ɓe nokbireɗo tira ene tawi nder région de Tillabéri taw kadi ko worɓe joguitiɓe armeji ko ɓen paddiɓe mbaɗe mabɓe gueɗe bonɗe no fewi to leydi Cameroun Boko Haram kam yene bis giwnoɗo nokku biyeteɗo Kusiri hakkude muɗum e Maroua on bis noon caggal nde ari ha nokku biyeteɗo Giga ko ɗon tigui ɓe jani mum ken tolno noon e sukaɓe jeeyo ɓe biftima ɗumen taw koye oɗon bis ɓe nawi ɗumen ɓe namdi noon ko 50 millions caggal e ngol namdogol ɓe dañi hen noon ittude fittandu hen cukalel gotel e wiide jayden nde paaɗena ko toon to Nigéria wonande Bola Tinubu Ahmed ko hoorejo leydi ndi holliri weltare mum mawde no fewi ko faade gayi ɗiɗi mawɗi kay walla mbiyen gandeji ɗiɗi mawɗi nanggaɓe taw nanguiɓe ko armée leydi ndi leydi Nigéria taw ko ɓen ɗowata Ansaru nden fedde hettinirande
wadde janguji kewɗi kame wargoji kewɗi e biftali kewɗi taw kadi koye état du Niger kame toon donc ɓeɗo kawra ɗi nokkuji kala waɗani kerola bene hen goto noon wiyete ko Mohamed Mahmoudou Ousmane ɓuuri andirede Abou Bara, goɗɗo noon cikko makko wiyete ko Mohamed Al Niger ɓuuri andirede Malam Mamadou, ɓe ɗiɗo mbiya hen teeɓa horejo leydi noon holliri weltarum e renseignement armée leydi Nigéria ha wawi fawde juuɗe ɓeɗe hen to leydi Côte d'Ivoire. Laurent Gbagbo ñande asende o holliti ma wat kala sembe makko ma rendin konuji makko kala gam seppude e hadde 4e mandat Alassane Dramane Ouattara. ɗum ko ñalawma he canke o holliti ɗum latatako tene kadi sariya leydi ndi jaɓanta Alassane Dramane Ouattara ne ƴamta dawal nayaɓala taw koye laamu leydi ndi hakkude Côte d'Ivoire Burkina Faso wonande ɓandu Alain Christian Traoré ɓuuri andirede Alain Faso on maynoɗo guila nogasinayi lewru maynuɗo taw koye dumbirde muɗum no wiiri procureur mo Abidjan holliti ko baktiɗo taw koye ballal drap mo walanno ñande nogase jeeɗiɗi noon ko ñande ɓe cakte ɗum leydi Burkina Faso noon jaɓani ko baktiɗo kanko noon guila janvier wo nangganowo Dumba to école gendarmerie to Abidjan. hande kikiɗe noon ɓandu makko suutama ɗon ɗo Abidjan gam nawtede toon to Ouagadougou ene jeeyi sababu noon kerƴugol hakkude Ouagadougou kame Abidjan mayde oɗo hen gorkajo RDC Congo gonnoɗo jagaɗo rendo kame ñawoje leydi ndi woni Costa Mutumba taƴanama duuɓi 10 kaso taw wonde wawnere ɗum ko procureur wiiri noon wonande omo yoɓa ken tolno walla mbiyen ɗum ko dirtindemo ken tolno e 19 millions taw ko koppereje dollar ko faade mahde kaso to Kinshasa. kanko no wo yeddi ɗum ha memi leydi gam kay caggal nde o tuuma ko kanko tigui jaggui kuɗol makko wo siifi wacciti gollorgal makko gam nottade sariya leydi ndi woni hen kolliti kanko kay haydara o waɗani hen ñawore makko noon jogori yande ko nogas e jeeɗiɗi lewru août to gabo gouvernement leydi ndi ɗum koye jillu hoorejo leydi ndi woni Brice Oligui Nguema toon to Lambaréné gam uddide toon wonande jeere mawde no fewi ko toon tigui o yaltini konngol makko holliti caggal hande yogay golle tokose ɓiɓɓe leydi ndi kalfinama ɗum hoɓɓe mbawata gollade ɗen golle beele ɓiɓɓe leydi ndi mbawa tigui kañumen hutorade ngaalu leydi men ko wayno moori en tembi en fewnude cegineji en ko noonne kadi neldirde haalisaji o guirdi kanŋe en kame yogay bitikaji taw ko commerce koye fuɗo ɗen gueɗe kala o holliti ko ɓiɓɓe leydi ndi poti hettude hen joolam jaɓeri jeheten ko toon to États-Unis de Amérique kikiɗe hande o Washington Donald Trump ma jaɓɓo wonande Vladimir Zelensky ɗum ko caggal ñande aljuma nde jonde hakkude makko e hoorejo leydi Russie woni Vladimir Poutine wanno ko toon to Alaska no yiɗiri Donald Trump o saaha yo guero ñif ha laaɓa leyɗele wonande kay région ngaji ɗi Russie tami ɗi ɗaccide hen kono kadi ko fate banggue wonande Zelensky wasa tigui natoyde e l'OTAN oɗo saaha jaam arta kala kono ɗo saaha wonande occidentaux ji tenti européen ji jaɓata ɗum ɓe mbaɗi batu mabɓe ko ɓooyani ko gam ɗoftudeɓe Zelensky faade toon to Donald Trump beele ɗum ma laato walla laatata ko Israël 17 hanki o hewɓe ceppi toon to Tel Aviv ha fema toon to Jérusalem gam hollide mette mabɓe faade laamu Benyamin Netanyahu ɓe kolliti yidde mabɓe kay wonande ko guero yo darto beele otage uji taweteɓe juuɗe Hamas mbawa ɗaccitede toɓoli kewɗi jippiɗi to Pakistan yimɓe nogas tan mbasi pittali men ɗum ko caggal nde limore yaltunde ken tolnoye 350 neɗɗo mbasi pittali men guila ɗi toɓoli puɗɗi 650 neɗɗo mbasi pittali men rewɓe sukaɓe ɓuuri hewde hen 150 ɓen majji jaade warago woni toon to Pakistan. musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba ha ketkimalaki jaam yo jaam Allah hirane noon